goral kono ko Dahir Oumar ceerno Dahir Oumar on Baba Issa kamɓe fof ndendi gorol Baba Issa ko ceerno Tidiane Dahiru en kay ɗo Oumar Baba Issa en e babiraɓe ɓe kamɓe fof koɓe taniraɗo goto kamɓe fof walla babiraɓe ɓe jiiɗnen goto baba goto Dahiru Oumar o wiyete kanko woɓɓe noon ene mbiyamo Dahiru Goral Diallo yettore wodani Allah o wona asko bangeji ɗiɗɗi fof omo jiidi e ceerno yum makko sabu yum makko kam e Seydil Hadji Mouhamadou Abdou Saïdi jiidnene goto baba goto yum makko jibinɗomo jibinɗo ceerno Tidiane Dahiru o wiyete ko Hajja Ruqiyatu Siley Ruqiyatu en ɓe ko ɗiɗo Ruqi Siley e Ruqi Alhaji Ali Ruqi Siley on woni ballum debbo Alaji Mamadou Saïd radiyallahu taala anhu on jibini ceerno Tidiane Dahiru Ruqi Seydil Hadji Ali on ko goto e suddiɓe makko radiyallahu taala anhu ɗum waɗi Ruqi en ɗiɗi cendirte Ruqi Alhaji e Ruqiyatu Siley Ruqi Siley noon on jibini ceerno Tidiane Dahiru ceerno Tidiane on Ruqiyatu Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïdin jiidi nene goto baba goto ko bandi ko debbo jibini ceerno men ceerno Tidiane Dahiru ay ɗum wona asko so haali Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïdin tan a haalimo to gorol maɓɓe kadi ɗum ne kadi ko toon ɓe jiidi kadi to gorol ngol ɗum ne kadi kamɓe goni enɗam gotam to neniraɓe maɓɓe to eyyi kamɓe suudu jalluɓe ndu eyyi kamɓe fof kay Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïdin jiidi enɗam ɗum ne kadi on banggue ko noon wayi so tawi a askini ceerno Mamadou Saydou Alpha kala ɗo mantirɗamo a manti ceerno Tidiane Dahiru kala nde mantuɗa ceerno Tidiane Dahiru a manti Seydil Hadji Mouhamadou Abdou Saïdin a manti ceerno men ceerno Am Tidiane Ba saabu koɓe denɗiraɓe ko ceerno Tidiane Dahiru sembataɓe o yeewi tawde wiɗɗo ceerno Abdoul ɗo o ara ɗon o arde e cakkal makko o ara o tawa emin kirto so yettima tan ceerno gode ceerno Abdoul radiyallahu taala anhu yalla har mo aljanna seydi ba ceerno wiyamo a ari wa ha mi ari kay ko joni golɗon e hirtade bottari mon ni onon ko bottaji mon tan kirto o jalnamin ha o tampa o yaha radiyallahu taala anhu kono ceerno yanda mbiɗa wonde ceerno Abdoul ɗo nokku makko ɗo suudu makko ɗo sa bottari yonde tan o wi wonde joni yomi yami noddiya ceerno Tidiane Dahiru on sa on ara jarmi less on tamu on suwa artude wara wonɗo yaani wala paten wadde ha wara o jaɓani ñamde gonga ceerno Tidiane Dahiru waɗi gonga on saha nde o fuɗɗi nde puɗɗi wottade kono wara on artan kadi ɓe puɗɗi kadi yanodiɗon noon way ko dendiraɓe kanko woni maccuɗo maɓɓe kanko ceerno Tidiane Dahiru kanko woni maccuɗo maɓɓe ceerno kanko sembataɓe eyi to jiidi gal ngal ko ni way yum makko tan jiidi e Alaji Mamadou Saydou radiyallahu taala anhu nene goto baba goto ɓe kalannoɗo qissa nene makko won mennoɗo namnade ceerno Tidiane Dahiru haala mum qissa o mi moytino arduno ha on o wi ay ko ni o waadi e Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïdin o wimo aha sa noon qissa o yahoyi ha ceerno Alaji Mamadou Saydou radiyallahu taala anhu o haaloyi hen haala mawka ka seeren ɓe ceedino hakkude Hajja Ruqi e Alaji Mamadou Saydou radiyallahu taala anhu o wi so tawino kalɗo o wi so wonano o woni debbo to hadara Allah Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïdin e yummum ceerno Tidiane Dahiru kañi en ndendi place goto dokkal kamɓe ndendi dokkal maɓɓe ɓurdani to hadara Allah o woni gorko tan o woni debbo kono dokkal maɓɓe ɓurdani to hadara Allah yomu ceerno Tidiane Dahiru o woni Hajja Ruqi Siley on jibini ala ceerno Tidiane Dahiru so tawi en naati haalde haala ceerno Tidiane Dahiru e mbawa gaynude sabu sa haalimo tan a haali Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdi hoolare nde e gueɗe ɗe e ƴettudemo wattudemo e hoore mum en calmini Dahiru Diallo Dahiru ceerno Tidiane Dahiru yo Allah jurno balɗe
ha joni yettore wonde Allah nde wonno watti kam e jungo Ceerno Tidiane Dahiru ha joni daka tomi ko Daka Dahiru Diallo mi sansani Daka ine omo rokkuno kam gueɗal e Daka makko kanko Ceerno Tidiane Dahiru accu ko wiyanno omo wiyanno minen min pintan min tawi rewɓe mbaylaari ina gondi e Ceerno o yi mi fintan tawmi rewɓe mbaylaari ina galle nenam o yi mi fintan min tawmi rewɓe mbaylaari ina mahana nenam looɗe ina gadda ɗum ko gueɗal manggal o yi mi fintan tawmi rewɓe mbaylaari elle ko minen jiidi kosam gotam sahaji omo weltinira min ni radiyallahu taala anu kanko Seydi Diallo omo wiyanno ni o wi min pini tan ko min tawi ko rewɓe mbaylaari ina jooɗodi e jinnaɓe amen rewɓe ina woodi nde omo haala ɗum saha fof so min daakima o wiyami ceerno Mamadou tinnane kam e hoɓɓe ɓe ñaama ɓe jara ɓe keɓa ataya so kala ko waɗa ɗo tinnoɗen tinnoɗo an Oumar Baba Issa dara ɗon eywa gore e Tidiani kam wiyata am Tidiani le desan yalla Tidiani ɗi daɓɓel ngel Tidiani ɗi on sa minen o wiya min tinnoɗe hoɓɓe ɓe hay hunde wottoɓe Tidiani Mariam yo Allah yurmo yaafo hay hunde woto hoɓɓe ɓe kattoɗo ina jeeya e ko o lomtinanno kam kanko windanno listiji dewle ñande o arti wuuro fof omo lomtina ko wi kala garɗo ɗo windu kala listi garɗo ɗo humanteɓe ɓe mbindaɓe Ceerno Tidiane Dahiru waɗani kam ɗum e Dakar yettore woddani Allah paaten e ñamgolluji makko hoolare hakkude makko e Ceerno wona en ɗamɗam tan gonga ko almudagal timmugal Allah rokkimo e Ceerno sabu ne Ceerno ñaaguino Allah subhanahu wa taala yo Allah rokku ɗum kala ɗo jooɗi ina haala l'islam ina haala sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tawa tagore ina haala lawol Cheikhna Ahmad Tidiane e jokkere en ɗam yo taw tagore nde fo ina heɗimo mo ñaagui ɗum Allah jaɓanimo rokkimo tourne disque gadano mo o adino hebde o radio ngo adino hebde ngo ƴetto tourne disque o ono adino hebde on tourne disque o totti ɗum Ceerno Tidiane Dahiru dendagal ko eɗen kuutoro ɗo e kasetaji Ceerno Tidiane Dahiru nangi ɗum o wi bandaji Ceerno o wi mo jogoɗa o wi hay somi ɗojju nanga o wi hay somi ɗojju nanga Ceerno wimo noon hay somi ɗojju nanga o totti ɗum Ceerno Tidiane Dahiru radiyallahu taala anhu waɗi hen ñamgolluji mum woni kala ɗo o jooɗi so o ɗanni so o jooɗi Ceerno Tidiane Dahiru serta e makko kala nde o haalata kala ko o haali Ceerno Tidiane Dahiru nanga ha ina woodi hen kastaji goɗɗi o ɗesa yeggidde Ceerno Tidiane Dahiru wiyama Ceerno fofo kala ko yaltuno e konngol ma miɗo nangi ɗum ɗum waɗi kaccitari sunna sen kaali haala kaccitari sunna Alaji Abou Ndiaye Alaji Abou Mamadou Oumar en ya Allah artirɓe e jaam timminana ɓe golle maɓɓe to Makkatal Mukarrama lomtinomo ɗo e golle kaccitari sunna o kadi ceerno Mamadou Siraji Diallo jangguinowo onne kadi yo Allah yoɓɗum moƴƴere kono kala ko keɗiɗen ɗo e cassette Ceerno Tidiane Dahiru woni sababu ndewnen hen kadi Siraji Nene Galle caggal makko radiyallahu taala anhu ko Siraji Nene Galle refti e majji kanji fof waylitiɗi wattiɗi noɗi poti waade ni eyi wattiɗi noɗi poti waade ni ɗi totta oɗo Alaji Abou en o totta suka men kan hano jogiɗo jogotoɗo Abdourahim Kane en calminimo e Allah juutno gurdam makko Abdourahim Kane ina jeeya e darde timmude yolti hujja ɗiɗo kasetaji ɗi Ceerno Tidiane Dahiru waɗi he gurdam mum ha gasi dendagal ko Ceerno joguino haaju e sohla en jii ala batu jooɗotoɗo tawa konngol mum jooɗaki elle kala subaka Allah pinɗo so korka wonno
kala batu kalanoɗo e korka ɓennuɗo so korka joɗama tan on batu yitita e kastaji Seydil Hadji Mamadou Abdou Saydine ɗum ɗo fof ko Ceerno Tidiane Dahiru rewda hen ya Allah yommo moƴƴere se mbi eɗen kucci en kalan noon nde wonno ko guiɗo makko haalatamo mo o horsinno haalatamo haalata e makko kadi koko Allah waɗi hakkude makko e Seydil Hadji Mamadou Abdou Saydine yo Allah juuno gurnameje maɓɓe tigi a jarama no fewi Ceerno Mamadou Yousuf Sissoko min gaccima ɗon poftoɗa ɗon seeɗa nde tawno no kalirɗa ɗo ni ko abiti e banggue bandaji ɗi foof ko ɓuurini hewde kankone kadi o darima hen e walla ko kankoni woni kedatnoɗo en omo nannitano ɗum e dental ko kanko wonno wona wonko waɗi hen fof kanko won fof ko kanko wanno kastaji ɗi fof ko kanko jagguno ay sa yembi joni yo Allah juundu gurdam juurde gurdam wona hebde duuɓi temedere ko ñaam golluji mawɗi wiyete juurde gurdam saabu ɗum majjata mayata ha darga daro ina haale fof ko kanko waɗi alhamdulillah rabbil alamin wadde hande o enen fof kala ko mbawɗen nande ɗo e sawtuwol e ceerno ko haalata ɗo e ndin kaccitari sunna wadde fof eɗen poti yettirde ɗum Allah kono kadi eɗen poti duwanade Ceerno Tidiane Dahiru e kala ete saaha e siftordemo e kala ete saaha gande wonɗo heedatno e dental ngal tawno ɗum ɗo haalirte tan ko ha ɓeeɗo sembinde yimɓeɓe e almudagal muɗumen goto kala wawa andude so tawi woni almudo wonɗo poɗɗa heedande ceerno maɗa wonɗo poɗɗa daranade dental ngal gonduɗa ngal wadde noon alay saago ɗum ɗo ko ɗum woni ko ɗum siftinirte ha bandiraɓe paama hanki won adinoɓe ɗo hanki wonnoɓe ɗo hade hande ɓen wonko gollani en hande o enen garɗen tawɗen gueɗe ɗe foof ina beeɓi so en daari Madina Gounass fof no wonirno guiɗɗo fuɗɗorno hanki ko adine hande one ene yetto ko ñameten ɗo ko weeli ko jareten ɗo ko weeli ɗo lertoɗen ɗo ɗo ɗaati fof hanki alano fof hanki ko ñaaɗede e ñamde ɗo ko metti jarameji mettuɗi ɗum tan woni ko wonno ɗo kono tawno yimɓeɓe ko Allah o ɓe woni e dartude Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ko ɓe goni e dartude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e moƴƴande julɓe e darnade julɓe ɗum tagi ɓe keppani hen ɓe kaabani hen subaka fof Allah mo ɓe pinno eɓe cofta e muɗum eɓe cofta e darnade yimɓeɓe e dewal muɗumen e Allah e diine muɗumen no ina moƴƴira alhamdulillah rabbil alamina ɗum no waɗi sikkala ɗe ciftino bandiraɓe ɓe ko yewtere tufne e gandal woni ko goni e dow muɗum eɗen calmini Ceerno Daouda Seydi Diane ɗo wawi wonde no wawi wondirde kala ɗum noon tiki wadde karalo yo rokken boggol ngol seetan inchallahu taala so jummo ko seeɗa gartinen